nangay pina mum haatiɗi pinal firten ko fina tawa woto fof wonko pin tawi donc ɗum jooɗi ɗumen ɗum mawni e mumen enen wonko pinɗen tawɗen ɗum foti yodde en mawna e meɗen so tawi ɓe tawi kamɓe jinnaɓe mbatta misraji ko koye ɓole jaara ɓonta comci ɓalli ɓoli jaara ɗum ko pinameɓe kamɓe gacciɗen ɓe heen enen tawɗen ko jinnaɓe ɓorno comci ha feewa mbaɗa misraji ha feewa ha jooɗo so jiiɗa joni fof en timmi ene suuri on tawde jinnaɓe enen ɗum woni pinal meɗen enen so gati fof pingal pinal wi ƴette gongal ƴettata ko jaasi ko mi sikki hoppa ko teddi ko gandita ɗum ƴeewe yimɓe timmuɓe tan kanne timmuɗo ƴeew holno heewi waade mbeɗa mo heewi wellinade mo heewi wellinade wellinta ko kanne timmuɗo jota wellinade ɗo ɓe ganduɗa fof ene suuri wat timmal ngal ɗon ko ngal jiilanten ɗen ko ngal kadi jiiltode jinnaɓe sa ɓe tuba gonno koɓe gari ga wona haydara sona nga timmal sabu toon julɗo gon toon koɓe julɓe toon koɓe tijani koɓe toon koɓe fof toon kono noon wonti ɓe jiigay ngal saabi ɓe goppi koɓe goni ko e toɓe gonto ɓe gari ga entide ga mbeɗa heɓde ko on gaw ɗum noon heɓorto tan ko ñimtinde gari men fof so anndi ko woni ko hen nangi e ko woni ko heɓa ko heɓete heen ko inchallahu taala so gate men noon woni ɗo kono yiyan ɗo andan ɗo yihi banggoɗɗo toon en mawon ɗo kono jeeha ɗo sabu so ɓornima wonta ɓornugal ɗo so feeñi hayso heddi ko ene maari goto fof sago mum koye wuur haysino ko heddi ko ene maari ɓe gandi noon kadi wuurtanko e nder yimɓe he so yimɓe ne guurni hunde wuura so yimɓe mayni hunde maani ɗum waɗi ɓe jiɗi kalno watte ko maɓɓe koye wuuri yimɓe he fof tawa kalɗo gonɗen kamɓe goni e dow meɗen nde so wi ardiɓe firti ko yo kañum en laami addunoɓe tuufaɓe ko mbatta ko fof ɓuuri heewde heen yaata ko ɗum faadaji maɓɓe tan ɓe jiito gadi sakunaji hannde kala to gonɗa eɓe gondi e ma kala jogi téléphone ɗiɗo eɓe gondi e ma to gonɗa kala nde guddiɗa naɗɗa aɗa kiɓe hunde ɓe golloroma ɓuuri mawde ko e ɓeyda hakkille ma ha nande kiɗɗa heeɓa e gañ ɓe heeɓe hannde mbeɗa yaade caggal wuro ngoo ni kono hakkillaji mumen fof ɗakkitima paati ɗum ɗo komi jiyata gam tan yoɗiɓe hannde wadde tiktokaji wadde ɓorno no fewani ene ama heen ne yima heen ne hollino Allah rokkiɓe ɗum ɓe keeɓi wawde wondude e la sallallahu alaihi wasallam to gondata e makko to an laawol ma yettaki toon gandal ma yettaki toon hulluma Allah yettaki toon moƴƴere ma yettaki toon kono noon yidde ma e maɓɓe nde yettimmako ɗum saabu yimɓe gonde e sere e gonɗe ne nandikino sere ɓe ñimtino sere yo Allah ɗum ko en abbade ko ari ɗo ko fof ɗum addi ɗum haqqi o arɓe tiguiɗe ɓe fof ɗum addi abba sere bel dañi ko dañete hen ene jetta madinaɓe laaɓi dine madinaɓe en laaɓi dine wona o kenanta ɗum yettat Allah ko Allah ken e ballal mum Allah gesa so moƴƴino so boni bonnima no waɗi heeɗa jinaɓe no moƴƴi surtout banggue dewgal sabu dewgal wona wutti tan so wuuli ɓorta sa kesi a naati ko a naati ndenno ke jinnaɓe ma so kala ɗum jofanima moƴƴinaji andi neɗɗo añi ha ɓiyum sikkiɗa kala ɗo suɓani ma koto ɓuuri wonata o sonata ko mukto moƴƴani e ma sabu an ka hunde e makko ka ɓerde makko toon jeeɗa waɗi kala ko suɓama ɓuuri moƴƴude ma waɗi ƴeew hakkille ma mbiya ɓurni hakkille ma e dow hakkille makko kanko jibinma ko suɓani ma ko suɓu ɗum ganda ɗum ɓuuri hay sa sikki ga ɓuuri wata heeño ƴetta hakkille ma a foydo hakkille bama ko wasde pamde yo Allah noon yo Allah won yo allahumma salli ala sayyidina